ma wona gorko. Naam. Warada anna Isa, o yi haala maana e qissa. Naam. Haala maana e qissa. Eey. O nabiyullahi maana Isa. Naam. Marra ala haula'i. Eey. O wirtima ɓee ɗo maana haalaaɓe. Naam. Hum yasdaduna samak. Eey. O wirtima maana ɓeen. Naam. Ene ngawa maana liɗɗi. Naam. Fa qala lahum, o wiyani ɓeen. Eey. Idhabu bina. Naam. Linasdada al khalqi. Eey. Ngare njaade am. Naam. On sa ngawoyen maana tagoore Allah, naam, ngawoyen maana yimɓe. Eey. Fa qalu kayfa dhalika? Naam. O sa kamɓe awannooɓe, eey, ɓe mbi ɗum holno wonirta, naam, holno neɗɗo awirta maana neɗɗo? Eey. Fa qala Isa wi ɓe, eey, nadulluhum ala ibadatillahi, naam, tindinen maana yimɓe, eey, maana yoɓe ndew Allah. Naam. Fa qalu lahu, on sa ɓen mbini mo, eey, wa man anta, hori an? Naam. Fa qala ruhullahi, eey, o wi min de maana ko mi ruhu Allah. Naam. Fa qalu lahu, ɓe mbiyani Isa, eey, wa ma ayatuka, eey, holko woni hawninde ma, naam, ala dhalika, maana e ɗum ɗon? Eey. Fa kanu, ɓen laatinooma, naam, ɗula naharihim, eey, gila suba haa naange muti, naam, yadrahuna sabaka, eey, la yakhrujuna lahum shay'un min as-samak, naam, gila suba haa hiiri, eey, maana ɓe mbeddo camalaaji maɓɓe, naam, e nder maana ndiyam he, eey, kono hay lingel gootel ɓe nanngaani. Naam. Yo sa ɓe mbi Isa, eey, yo hollu ɓe hawninde, naam, nde ɓe nganndira wonde ko nelaaɗo Allah. Naam. Fa amara, o yamiri ɓe, eey, an yadraha sabakata, naam, wahidan minhum. Eey. O wi gooto e maɓɓe, yo weddo camala mum, naam, e nder maana ndiyam he. Naam. On weddi maana camala ha, eey, e nder maana ndiyam he. Naam. Fa kharaja lahum, maana o yaltini ɓe, naam, samakan maana liɗɗi, eey, mala a hebbini, naam, markabayni laalaaji maɓɓe ɗiɗi, naam, haa heewi maana liɗɗi. Eey. Fa amanu bihi, eey, ni wonɓe ngoonɗini maana Isa, naam, wa saru bi sayrihi, eey, e njaade Isa. Naam. Wa qila inna Sam'una, eey, kana malikan, naam, fara Isa dhata yawmin, eey, yakulu min ina'in, naam, wa huwa wan nasu, naam, wa la yafrahu dhalika da'am. Eey. Wiyaama gorko biyeteeɗo maana Sam'un, naam, on holko addani mo goonɗinde, eey, Isa? O yiino ñalawma gooto, naam, Isa ne ñaama e nokkuyel, naam, kañum e wondi mum. Eey. Aɓe ñaama comme no lahal ni, naam, kono lahal ngal maana gasata, eey, to bannge maana ñamiri. Naam. Fa amana bihi, eey, o goonɗini maana Isa, naam, pour e ɗum ɗon. Naam. Wa nazala an mulkihi, eey, wa tabi'ahu aqaribahu, naam, o acci laamu makko, eey, o rewi annabi Isa, naam, kanko maana e bandiiko en. Eey. Wa qila wiyaama, naam, kana fi sigharihi, eey, inda sabbaghin, naam, fa amarahu, eey, bi sab'i siyabin muta'addida, naam, alwanun mutaghayira, naam, wa dhahaba li hajatin, eey, fa wada'a tilka siyab, naam, fi dannin wahidin, naam, wa qala ayyatuha siyab, eey, kuni kama urid. Naam. O wiyaama kadi maana kanko Nabiyullahi Isa, naam, e cuwaahu makko, eey, o meeɗiino wondude e gooboowo gooto maana comci. Naam. Gooboowo o, eey, ene jogii maana comci maana keewɗi, naam, ene jogii looɗe limti limtinɗe, eey, to bannge maana sifa maana goobu. Naam. Kala heen maana loonde, eey, won ko o goobirta ɗum, eey, ko jiida e loonde wonde nde. Naam. O waɗi ɗo hi kanko gooboowo, eey, kanko maana Isa, naam, o nanngi denndaangal comci ɗi, eey, o waɗi e loonde wootere, naam, o wii maana comci, eey, maana mbaye no njiɗirmi ni. Naam. Ni woni on saha, eey, kanko maana gooboowo, naam, o arti toyaano, eey, o tawi maana Isa, naam, ene renndini maana comci ɗi, naam, ene waɗe loonde wootere. Naam. Ni woni on saha, eey, ɗum nanngi mo maana, ɗum maana metti mo, naam, haa no feewi, eey, ndeen o yaltini maana comci ɗi, naam, o tawi maana comci ɗi, eey, kala heen maana comcol, naam, no yiɗno yo waani, eey, ko noon maana comcol ngol maana wayi. Naam. E on saha, on ne maana goonɗini mo, eey, e reema kanko maana Isa. Naam. Wa qila wiyaama, eey, innal isna asara, naam, kanu la sana'ata lahum. Eey. O wi wiyaama 12 haalaaɓe ɗo ɓe, naam, ɓeen ngalaano mecce, eey, hina amanu bi Isa, naam, saani ɓe ngoonɗinte Isa, eey, wa kanu sayyahina ma'ahu, naam, ɓeen laatino wona Isa kala ɗo yahanno, naam, aɓe njaada e Nabiyullahi Isa. Naam. Wa kanu kullama ja'u, eey, kala maana nde ɓe kooƴa, naam, sakaw li Isa, eey, e on saha ɓe ngullito Isa, naam, fa yanziru lahum, eey, e on saha o jippinana ɓe kullu wahidatin, kala kullu wahidin, naam, kala gooto e maɓɓe, eey, raghifani, naam, o hokka ɗum maana loosi ɗiɗi maana mburu, eey, e on saha ñaama haa haara. Naam. Wa kullama ra'imu, eey, kala maana nde ɓe ɗomɗa, eey, sakaw lahu, ɓe ngullito Isa. Naam. A faami, fa nabba'a lahum aynun, eey, e on saha o yaltinana ɓe, eey, ndiyam maana e leydi, naam, fi ayyi mahallin, kala nokku maana baawɗo wonde, naam, o yaltina ɓe maana ndiyam, eey, ɓe njara heen maana haa ɓe ɗomɗita. Naam. Ko ni ɓee ɗo nguurno e makko, eey, ala kullin, kala heen ko waawi wonde. Naam. Ɓee ɗo 12, eey, wiyeteeɓe Hawaariyuuna, naam, ɓe ngoni rewnooɓe Isa. Naam. Ene mballa Isa, eey, maana noddude maana e diine. Naam. Ɗum woni qaalal Hawaariyuuna, eey, kamɓe Hawaariyankooɓe mbi, naam, nahnu minen ansaarullaahi, eey, minen ngoni wallooɓe diine Allah. Naam. Amanna billahi, min goonɗini Allah. Washhad, maana seedo an Iisa, bi annana minen, muslimuna, minen de maana ko min jebbiliniiɓe Allah. Rabbana, joomi amen, amanna, min goonɗini, bima anzalta, ko jippinɗa e Injiil. Wattaba'na rasula, min ndewi nelaaɗo ma Iisa, faktubna, ya winndu min, ma'a shahidina, maana koye jaɓɓe Iisa, maana min jeya. Wa makaru, kamɓe yedduɓe Iisa ɓe. Wa makaru, ɓe fewji pour maana warde Iisa. Wa makarallahi, Allah maana fewji maana dandude maana Iisa. Wallahu, no Allah, khayrul makirina. Allah maana ɓuri moƴƴude e kala maana pewjo, kala ko jogiɗa feere moƴƴere. Feere Allah ɓuri feere ma moƴƴude. Nden kamɓe yedduɓe e Iisa ɓe, kamɓe yedduɓe Iisa, ɓe njiɗi maana warde Allah, warde maana Iisa kay. Ɓe njiɗi maana warde maana Iisa, nde woni ɓe kaaldi e ñalawma gooto. Ɓe mbi Iisa so yehi, naati maana suudu mum. E on saha yo ɓe ngar ɓe pirlo suudu ndu, ɓe njaltina maana Iisa. E on saha ɓe mbara mo. Ni woni on saha, Iisa e naati e maana suudu mum. E on saha ɓe neli gooto e maɓɓe, yo yaa nodda maana Iisa. Wiya yo noota ɓe. E on saha nden on naati toon, pour yiɗde noddude maana Iisa. Allah ne anndi, ɓe fewji ko warde maana Iisa. Allah maana yaltiniri maana Iisa, neli maana Jibril. Yo yaltin Iisa maana e suudu he, mabbina ɗum maana dow. Ni woni on saha kanko naatnooɗo e nder maana suudu he. Nde o naati suudu ndu tan, Allah watti e makko mbaadi annabi Iisa. Allah ɓamti annabi maana Iisa fewde maana dow. O ɓooyi toon kanko waaji o. E on saha maana o yalti. Nden o yalti, ɓe nanngi ɓe cikki ko Iisa woni ɗoon. Ɓe nanngi mo maana ɓe mbari mo. Ni woni on saha, ɓe luurondiri e nder koye maɓɓe. Ɓe mbi jooni oɗo so tawi ko Iisa, neɗɗo men o holto woni? Walla so tawi oɗo ko neɗɗo men o, Iisa maana holto woni? Ni woni on saha, ɓe luurondiri e nder koye maɓɓe, kadi maana ɓe kapti heen. Woni Allah, iz qala Allahu, saha nde Allah wi ya Iisa, ehe ma Iisa, inni no min, mutawaffika, mboɗo fayi maana tamde ma an Iisa, ko alda maana e maayde, wa rafi'uka mi ɓamtu ma, ilayya fewde am maana e oɗo aduna, to alda maana e maayde, wa mutahhiruka maana mi laɓɓin ma, min alladhina ummoraade ɓeen, kafaru maana yedduɓe Allah, wa ja'ilu alladhina taba'uka, mboɗo fayi maana waɗde ɓeen rewɓe ma gooŋɗinɓe ma, fawqa alladhina kafaru, e dow ɓeen ma yedduɓe, ila yawmil qiyamati, haa ñalawma na darnga. Summa ilayya marji'ukum, ƴetti maana fewde am min Allah, woni maana ruttorde mon, fa ahkumu baynakum, mi ñaawa hakkunde mon, fima kuntum ko laati ɗon, fihi e muɗum takhtalifuna oɗon luurondira. Fa amma alladhina kafaru fa u'adhibuhum adhaban shadidan fid dunya wal akhirah wa ma lahum min nasirin. Wa amma alladhina amanu wa amilus salihati fa nuwaffihim ujurahum wallahu la yuhibbu zalimin. Fa amma alladhina kafaru, so tawi ɓeen ma yedduɓe Allah, fa u'adhibuhum, ɓeen de mboɗo fayi maana leeptude min Allah, adhaban leepte shadidan maana cattuɗe, fid dunya gila maana e oɗo aduna, ɓe mbaɗa heen maana ɓe ndahe, wal akhirah maana to laakhara, ɓe naatne maana jeyngol, te wa ma lahum waadanaani ɓe, min nasirina maana e wallooɓe, hannooɓe maana leepte Allah. Wa amma alladhina, so tawi ko ɓeen amanu gooŋɗinɓe Allah, wa amilus salihati ngolli maana golleeji moƴƴi, fa yuwaffihim ujurahum, ɓeen de maana min Allah, mboɗo fayi maana timminande ɓe maana njoɓdeele maɓɓe, wallahu no Allah, la yuhibbu zalimina, Allah de maana yiɗa maana tooñooɓe, Allah yiɗa maana tooñooɓe. Won ruwiya anna Allah ta'ala arsala ilayhi sahabatan farafa'athu fata'allaqat bihi ummuhu wa bakat faqala inna al-qiyamata tajma'una. Wiyaama kanko Iisa nde o ɓamtere, Allah addi maana ko ruulde o ngabbi heen kanko Iisa. Ndeen maana o fayi e yaade yummiraaɗo o, nangti e ruulde he maana woni e woyde. Ni woni on saha kanko Iisa, o wiyani yummiraaɗo o, innal qiyamata tajma'una, woto woy aan neene, min njiidoy janngo yawmal qiyamati. Wa kana dhalika, laatinooma ɗum ɗoon, laylatal qadri, ko jamma laylatul qadri maana wonno, bi baytil miqdasi, nokku ne wiya baytil miqdasi. Wa lahu 33 sana. E on saha kanko Iisa, omo yaara duuɓi 33, wonto Allah wiino, wa kahalan wa minas salihina. Wa asa ummahu, yummakko maɗa wuuri. Ba'dahu, caggal ɓamteede mo, sitta sinina, duuɓi maɗa jeegom. O ruwiya shaykhan hadisa annahu yanzilu qurbu sa'a wa yahkum bi shari'ati nabiyyina wa yaqtulu dajjal wal khinzir wa yaksiru saliba. O wi maana habarama e gawa Sahihul Bukhari e Sahihu Muslim. Wonde kanko Isa, on koye maana jippoyaade, wattan maana zamana. O ñaawira sariya maana Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. O wara maana Dajjal. O itta, o wara kadi maana khinzir, bamɗi maana girji ɗi. O itta maana ko wiyete maana lempo. Kala kene wiye English, o itta ɗum maana e dow maana leydi he. O fi hadis Muslim, o wi are hadis Muslim wonde so o jippimi kanko Isa, amo ñiiɓa e dow leydi he, sab'a sinina, duuɓi maana jeeɗiɗi. Tawi ko hadis maana Abi Dawuda, on wi so tawi o are leydi he, omo ñiiɓe heen duuɓi 40. O e hadis wi ko duuɓi 40, o e wi ko duuɓi jeeɗiɗi. Jooni noon holno wawata wonirde? Wawata wonirde ko ndenndina haala ka. So a renndini haala ka, kanko Isa, o wuuri e oɗo aduna duuɓi maana 33. Tawi o jippoyiima, o woni maana e leydi he duuɓi 7, wona duuɓi 40 ɗi. Ha? Ha? 40 tan ɓuri. O woni e leydi he duuɓi 33. So arti wona duuɓi 7, wona duuɓi 40. Ko wuurata e dow leydi he. Noon. O yaari ko jangtaɗo o, natlu, hamin gisso ɗum, a Muhammadin sallallahu